feeñata, waɗuɓe nin sey, ɓe waɗaali ɓen nin. Waɗuɓe nin sey ko hanno waɗa ɓuri ko waɗi kon, ɓe waɗaali ɓen nin sa ko hanno waɗa. Hiɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en moƴƴere ko woni kon e ɗum ɗo. Haray hinaa yo yawɗoɗen hoore meɗen, lislaamu on ko ni fuɗɗori, ko seeɗa seeɗa haa ñande goo hara ɗuuɗaama. Haray non ɓay naa ɗum woni ko fottini en ɗo, haray toujours en anndintinay tun woni haray ɗii ɗoo jonndeeji. Wallahi, so a yi'ii ɗo hara ko on ɗiɗo ari, haray yettu Allah subhanahu wa ta'ala ko tawi kon ko a goɗɗo e ɓen ɗon ɗiɗo. Haray ko ɗum marɗaa ko waɗa. Si tawi ko on njowo, si ɗay tawa e maɓɓe, alaa ko waɗa si wonaa yettugol Allah. Allah acci saare nden fof ko on njowo fof, ndey saare no heewi julɓe. Tawi ko on njowo adoto, haray ɗum kadi ko ya yettu Allah subhanahu wa ta'ala, non ko neema immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non no ɓe yewtiri non, haray ko yewten hannde, ko fii amradul qulub, haray nawnaaje ɓernde nden, ñabbeeli ɓernde nden. Haray ko ɗum woni ko ɓe jonni en ko yewte, haray ko waɗooɓe yewtere nden anndi ɓe no ko woɓɓe goy wonta e Bruxelles waɗa, kono tawi tigi tigi ɓe hettaaki, ɓe fawi on tigi ɗum ɗon. Haray jooni non en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo longi en ko ɓuri moƴƴude e yewtere. Haray ko wonɗen kon fottude ɗo, haray enen ɗo fof ko anndintingol tigi tigi. Haray mo kala e meɗen julɗo kanko anndu ɗum, ko woni tun haray ko anndintintee ɗum. Haray en anndintindiray woni, haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo longi en ko ɓuri moƴƴude e yewtere. Haray non e nder ko yewten ɗo ɗen fii ñawuuji ɓernde. Haray ɗen anndi so woni haa innaama ñawu, ko inten ko ñabbeeli. Haray ko nawna. Ko heewi kon, so en innaama kaari no nawni, haray ɗen anndi tigi tigi koye ɗum miijotoɗen e mum ka. Ko suwaa ko hoore nden, maa koyɗe ɗen, maa reendu muusi mo, hay innaa ko ɓernde muusi mo, haray ɗen anndi enen ko teewu ngun e ƴiiƴan ɗan. Kono nde nawnaare nde yewten ɗo hannde fii mum, ko nawnaare nde tawata hinaa nden ɗon. Ko nawnaare wirniinde nden, nde tawata nden ɗon, ɓe ɓe inneten enen ko docteur, ko infirmier, sifa ɗum ɗon, ɓe waawataa yi'ude nden ɗon. Nden ɗon docteur nden ɗon on kadi ko woɓɓe goo. Ko hemɓe ko ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe karamokooɓe men ɓe Allah faamini l'islam, wonuɓe wallifanaade defte yewta en fii no faamiren diina l'islam. Haray ko ɗum waɗi, ko ɗum ɗon wonɗen yewtude fii mum, haray oo ɗoo ko intee ɓernde, kañum kadi hino ñawa. No innirtee non ɓernde no muusa goɗɗo ɗoo, o yaha ka labtaani ɓe ñawnda, ko wano non kadi nde ɓernde kan no heɓa ñabbeeli goo, hara ɗin ɗon ñabbeeli, hara tawata hinaa o docteur ɗo waawata ɗi yi'ude. Jooni non haray ko ɗin ɗon ɓe inni haray ye yewtu fii mum ɗoo. Ko ɗin ɗon non, ko ngun ɗon non kadi ñaw ɓuri bonde nguuɗaa ñaw. Haray non kadi en faamay kala ko innaa nawna, hiɗen anndi ɗum non. Si tawi nawna loori e ɓanndu, ko warugol ka. Waray woni. Ko ɗum waɗi si o yii ɓe inni e yewtu fii nawnaare ɓernde nden, ko fii en ñawndu ado ɓernde nden mayde. Haray ko adii ko en yewta fii oo ɗoo ɓernde taw, Allah subhanahu wa ta'ala o tagi en. Kono wallahi mo accordi importance njano e ko intee kon ɓernde. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki e nder hadis mo tawata himo juuti, ɓe yewti mo haa ɓe sakkitori, ɓe inni, "Ala inna fil jasadi mudgha, fa idha saluhat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu." Te o inni wo haray no e nder ɓanndu neɗɗo on, huyre wootere, ayi. Déjà o fanɗini nde kadi, sabu hen ɗum hollugol ka gite hinde yawita ha. Kono Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, si nden ɗon moƴƴi, haray fii makko on fof moƴƴi. Si nden ɗon boni, haray fii makko on fof boni. Li anna non ko kayre woni central on. Kala ko naati kon taw ko e mayre yahata. Kala kadi ko yaltata kon kadi ko e mayre iwrata. On tigi ndaari wo, ko ɓernde nden faalaa ko yo ndaar. Goɗɗo no ndaara ko yiɗaa ndaarugol. Goɗɗo ndaara ɗo tun ko yiɗaa ndaarugol, o itta gite ɗen. Ɓe ko gite ɗen woni faalaa ka ndaarugol, ko ɓernde nden. Goɗɗo jentike wo ko ɓernde nden faalaa kon jentaade. Goɗɗo wowlii wo ko ɓernde nden faalaa kon. En anndi de ka, ko nde émetteur, ko centre émetteur on no. C'est-à-dire ɓernde nden ko kayre woni ko inte ko yaltinta piiji ɗin. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki si nde moƴƴi, hannde kadi ɓay tun nde moƴƴi, ko yaltata ɗon fof ko moƴƴi. Gite ɗen ko tiyooji, c'est-à-dire ko inte ko wo gite, noppi e ɗum e ko watta ɗum ko tiyooji, ɗi tawata ɗi branche oyi ka ɓernde. Ko yaltata e majjo o ka ɓernde iwi. Ko ɗum waɗi si tawi to moƴƴi, koko moƴƴi kon ndaaretee. Si tawi to moƴƴi, koko moƴƴi kon heɗetee. Si tawi to moƴƴi, koko moƴƴi kon wowletee. Si ton kadi boni, haray koko boni yaltata e ɗin tiyooji ɗon kadi. Ko ɗum waɗi haray hinde mari importance njano e nder neɗɗo on. Déjà hinde ɓuri marde importance. Sabu non ko konngol Nelaaɗo alayhi salatu wassalam woni ko tippuɗen yewtuɗen. Enen kadi hakkil men kin, si en miijitike ka hakkil men, parce que si Allah daali kadi mo accidi en go e haqqillaaji men ɗin. Si Allah yewti yewtere, Allah inni taskee nde few. Si tawi naa no woniri taw ƴettu. Ko ɗum waɗi yewtere kala yewtuɗo, ko nde taskete taw si nde ƴettee. Allah du o inni taskee yewtereeji an ɗin si ƴetton ɗi. Parce que no o hulaa kanko, ko ɗum waɗi si en yii ɗo fewndo wano ɓe wawlay fii affaire science e Coran. Qur'an on ɗenƴaaki fii science hay nde wootere. Qur'an on science yo développe. Qur'an on ɗenƴaaki. Jamais science aroyta découvre wondema Qur'an ko fenaande. Qur'an on kanko hulaa fii ɗum. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Menen ko menen jippini Qur'an, ko menen reenata nde. Ko ɗum waɗi haray on tigi taskoto. Hay konngol Allah subhanahu wa ta'ala ngol ko tasketengol. Jooni Nelaaɗo maaka ni haray no e ɓanndu neɗɗo, ko intee kon huyre, si tawi hara woni nden ɗon moƴƴi, hara fii makko fof moƴƴi. Jooni taskoɗen non enen kadi enen tigi ndaari. Si tawi hara woni neɗɗo, si tawi hara woni mo ñaama ko welataa mo ka ɓernde. O inna mi ñaami ɗum ɗo kono waalanaaki lan. Est-ce que ko reendu woni waalanaaki? Laa. Ko ɓernde nden woni waalanaaki. Mi ndaari ɗum ɗo kono waalanaaki lan. Mi wowli ɗum ɗo kono waalanaaki lan. Ko honto woni waalaaki? A ɗo si waalaaki hunduko on ko ko woodi kon ɗo kanko ko yaltini. Il s'en fiche. Kono ɓernde nden faalaaka. E anndirde kak piiji ɗin fow haray ko ɗum ɗo humondiri. Ko ɗum waɗi si ɓenni en wowlu fii ɓernde nden, haray ko ɓenni ko e wowlu fii ɓanndu ndu fow. Li anna non fof kadi ko fow ko innuɗen kon haray ko ɗon woni ko humondiri. Haray non karamokooɓe ɓen tigi tigi ɓay ko ko ɓe yewti kon, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala daali kon, ko Nelaaɗo maaki kon, ko ɗum woni ko marɗen ko sifoɗen, haray ɓe sendi ɓerɗe ɗen tati. Kono non ko façon ɓerɗe ɗen woni tati. Gooto heɓataa ɓerɗe tati. Gooto heɓataa ɓerɗe ɗiɗi, ko ɗum waɗi en signalay ɗon ko ella njano innugol ndeya ɓernde an inni ɗum ɗo, ndeya ɓernde an inni ɗum ɗo. Banu Adama ko ɓernde wootere jogii. Ɗum ɗon no wowleteno ka jaahili, yiyanko. Ko en inte jamaanu jaahili, ko fewndo Nelaaɗo alayhi salatu wasalam woni nelaaka. Hari gorko goo no woodi mo ɓe innata Zul Qalbayn. Jom ɓerɗe ɗiɗi, tellement ɓe hoolino hakkil makko kin, ay, ko inɗen kon fof ko ɗon, goɗɗo ko ɓernde nden. Tellement ko o marno kon expérience, ɓe inna mo Zul Qalbayn, kadi jom ɓerɗe ɗiɗi. Hari kono ɓe mantorayno, ɓe inna on no mari hakkil ɓuri Nelaaɗo alayhi salatu wasalam. Ɓe inna on ɗon no ñeeñi, no faami fii yewtere ɓuri Nelaaɗo alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala kondanugol ɗum ɗon o inni he, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah subhanahu wa ta'ala o waɗanaali gorko ɓerɗe ɗiɗi ka reedu makko. Ɗum ɗum o waɗaali. Allah subhanahu wa ta'ala waɗaali ɗum. Haray ɓernde neɗɗo ko wootere pet. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, inna fil jasadi mudgha. O innaali mudghatayn, c'est-à-dire ɗumaaji ɗiɗi, c'est-à-dire kujoy ɗiɗi. Ko inni huyre no e ɓanndu neɗɗo, si tawi nde moƴƴi, haray fii makko on fof moƴƴi. Haray jooni noon ɗee ɗoo ɓerɗe ɗe mari nooneeji tati, kono ko yimɓe ɓen. Oɗa no, c'est-à-dire ko yimɓe tato, ɓerɗe ɗen yimɓe no sennditi e ka affaire ɓerɗe pecce tati. Ko jogiiɓe ɓerɗe ɓe inni, ɓernde arande nden ko alqalbul salim, c'est-à-dire ko ɓernde hisunde nden. Nde tawata nden ɗum, hinde laaɓi pos, hinde hisi, hinde selli ken, ko ɓernde sellunde nden. Ɓe inni wal qalbul marid, c'est-à-dire e ɓernde nawnde nden, wal qalbul marid, e ɓernde maayde nden mos. Anndi ko ɗum waɗi si en inni, ko ɓe innani en yewtu fii ko inte ko ñaw ɓernde nden, ko fii ta maayoy. Jooni haray al qalbu salim, ɓe inni ko nden ɓernde nde tawata alaa daɗoyoowo ñande darngal si wonaa hara ko nden ɗum o jogii. Kadi noon ɓe inni kamɓe ƴetti, ko ɓe ƴetti dalil maɓɓe on ko e daaluye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim." Ñande tawata jawdi nafata, ɓiɗɗo nafata, kala ko goɗɗo joginoo ko fof nafata, si wonaa on arduɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala, kañum ma e ɓernde hisunde. Anndi ko nde ɗon alqalbu salim, anndi ɗum ɗo ko ɓe tiri contre Qur'an ka. Nde ɗo ko nde ɗo woni ɓernde aaden daɗuɗo on. Jooni noon, si en yewtoyi fii ñabbeeli ɓernde ɗin, ko mo jogaaki ɗin ɗo woo, ko on jogii ɓernde assalim, ɓernde hisunde nden. Ɓernde hisunde nden, ko ko Allah daali kon, "Yawma la yanfa'u malu wala banun", ñande tawata nafata jawdi, nafata ɓiɗɗo, "illa man ata Allaha bi qalbin salim", si wonaa on arduɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala e ɓernde hisunde. Yo Allah okku en nde ɗo ɓerɗe. Haray ɓernde ɗaɓere nden ko alqalbul marid, fii nde ɓe inni nde ye yewtu fii mum hannde, ko ɓernde yawnde nden. Hinde selluno, kono noon nde nawni. En anndi si goɗɗo innaama o nawni, haray no annda o maayaali taw. Ka, sina haray ko Allah hinno yaafo innete. Kono si innaama o nawni, ko ɗum waɗi lanto ko hen ɗum muusi mo, parce que ko yoga e ɓanndu makko ndun haray muusi mo. Ko suwa hoore nden, ma reendu, ma koɗɗe, ma dow teral jeyangal e ɓanndu makko ndun. Ko ɗum waɗi kadi alqalbul marid, ɓernde nawnunde nden kadi, nde ɗo kadi ko ɓernde nde tawata ko ɓernde ɓe inni ko gonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala nde jogi lislaamu, kono noon nde mari ñabbeloy ton, koy tawata koy ɗon no hatonjini lootugol, fiita ɗum ɗo waɗu kornina nde, kornina nde ɗon haa nde fof mayre nde ñola, on tigi heɓa ɓernde aroore nden ɗa. Ɓe inni ɓernde tataɓere nden ko alqalbul mayyit, ko ɓernde mayre nden. Yo Allah dandu en hewtoyde ɗum. Ay, si goɗɗo naɓaama ɗo labutaani, ɓe inni he satti, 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 haa yehi tawi maayi, haray solution alaa hannde kadi. Ɗum haray quel que soit scientifique jo, ma ɗum docteur jo, tigi tigi on ɗon ko désolé. Jooni noon en torita Allah ta hewtinano en ton. Haray noon ɓerɗe ñawɗe ɗen sen konti, wallahi haray ɗum ɗon ko tigi tigi haray no ɗuuɗi moƴƴa no ñabbeli kon kon ka ɓernde. En tori Allah subhanahu wa ta'ala ittan en ɗi. Jooni noon en yewtay fii nde ɓernde ko inte kon nawnude. Sardi al amradul qulub, nawnaaji ɓerɗe ɗin. Jooni noon e nder oɗo nawnaaji ɓerɗe, haray en addira tigi tigi kadi no ɓe addiri noon. E no yiirɗen noon kadi no hakkil jaɓirta noon fii ko inte kon nawna. Hiɗen anndi, si tawi woni goɗɗo nawni, o yehi, ɓe naɓaama, o naɓaama ka laptaan, première des choses, ko hen ɗum taw docteur o ndaarata, ko hen ɗum muusata o taw ka. Ko hen ɗum woni nawnaare makko nden. Deuxièmement, o ndaara noon ko hen ɗum woni cause nawnaare nden. Si o winnda noon, troisième on, ko est-ce que si hatti ka ara nun, o anndi ko hen ɗum muusata mo, o wattaali hannde kadi enquête. Haray o selli, haray o sellaali. O waɗay enquête, o ina ko hen ɗum woni cause noon nde ɗo nawnaare. So anndi cause mayre on, si o hattanii mo ɗon, haray marsi, o jonna mo noon ordonnance on. Ko ɗum waɗi haray, inchallahu, en tori yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en yewten ko ɓuri moƴƴude e konngol mum. Haray yewtere men nden ko yiilondirta e fii o nawnaare ɓernde ko nokkuyel tati. Ko amradul qulub, nawnaaje ɓernde nden. Wa asbabul amrad, ko hen ɗum no waɗi haa on ñaw waɗi nder ton. Wa ma ilajuhu, ko hen ɗum woni kadi lekki nde ɗo ɓernde. Haray ko en ƴettay seeɗa e ko karmakooɓe ɓe yewti haray e muɗum, ko hen ɗum woni nawnaaje ɓerɗe ɗen. Ko hen ɗum kadi watta sabu haa ɗin ñabbeeli naata ton. Jooni noon ɓay haray ɗi ton ɗin, ko honno ɗi yaltinirte fii yo on tigi heɓu ɓernde hisunde nden, hara nde mo tawa yo Allah subhanahu wa ta'ala o yaade e qalbu salim, nde tawata nden ko nden woni, ko on ɗo woni alfalahu wan najah, haray ko on ɗo woni malaaɗo, ko on ɗo woni daɗɗo on. Haray ɗe winndi ɗo yoga e nawnaaje ɗe ɓe ɗumanni ɗon. Haray ko ina ɗen kon, ɓernde nden no mari important moƴƴa, en alaa yiltaade ɗum ɗon, ko wallahi ɗon hay sen accidaama e hakkille men, si en annday ɓernde nden no mari ko inte kon important moƴƴa. E haray ko adii kon nawnaaje ɓernde nden, ɓe inni premier problème on, premier nawnaare mawnde nden, ɓure nden mawnde, nde tawata hay ɗeya nawnaaje ɗe kontoyten, ko ɗum ɗon woni ko fawi, ko ashakku an wujudillahi wan nifaq, kama kana halul munafiqin. Haray ko oɗo sikkitaare e naafiqiyaagal. Sikkitaare e naafiqiyaagal ko jeyaa ɗum e ñabbeeli ko inte kon wonɗi ka ɓernde. Ko ñaw ɓernde non, ko ɓernde nden. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, o signal ɗum ɗo ko ñawni. O inni, "Fi qulubihim maradun fa zadahumullahu marada." C'est-à-dire hino ka ɓernde maɓɓe ñaw, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydi kadi ñaw ngol ɗon. Ay, ɓay woni tun ɓe tuubaali, ɓe ruttiti, hannde kadi tawi jooni ñaw ngu yahay ɗum tun woni. Haray neɗɗo, wallahi, si woni o goɗɗina Allah subhanahu wa ta'ala tigi, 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 tawa himo sikkiti e woodeede Allah subhanahu wa ta'ala on, ɗum ɗon ko ñaw ngu tawata ngu addanay mo ñabbeeli buy, ɗum ɗon bonna tawhiid makko. Ko tuma o heɓi ko koyntee ɗo sikkitaare naafiqiyaagal ka ɓernde makko, o heɓata problème haa o yaha o sottoroya huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala daali, honɗum o inni, "Laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Ko sabu ngu ɗo ñaw waɗata haa o heɓa problème, o yaha o sottoroya on problème ɗon, o inna o yaltiroyay on problème ɗon, huunde nde tawata wo himo felliti ka hakkil makko, wondema laman ishtarahu, kala sottorɗo nden huunde ɗon, ma lahu fil akhirati min khalaq, o mara geɓal moƴƴere ka laara. Oy, hara o mara geɓal moƴƴere ka laara, sabu hen ɗum mo sikkiti Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo o nawna, ma o heɓa problème, ma o faale goɗɗum. Tawata sikkitaare ndun tawhiid on no ñoli haa fot. tawata ko yo yahu o inna yo karmakoojo wallu mo ɗum ɗon waawa wonde. Et pourtant mo fellitani hoore makko no windi ka deftere makko, kala sottoɗo ɗum ɗon, ma lahu fil akhirati min khalaq. Oɗo jaka o faalaaka aduna. Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, ɓe sottori aayeeje Allah ɗen coggelel lowngel. Ay, ɓe suɓike aduna on e dow laahara on. Ko ɓee ɗo Allah daali, fama rabihat tijaratuhum, ɓee ɗo ko ɓe njuli kon, ko ɓe jindi kon, ko ɓe yangi kon, ɗum tonaaki few. Ɗum bénéfice yaltaari ni. Hare ko ɗum waɗi oɗo sikkitaare, e kañum ma oɗo naafiqiyaagal ko woni ka ɓernde, hare ɗum ɗo ko huunde nde tawata ko ñaw ɓernde. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ɓe janfaade Allah, ɓe janfoo Nelaaɗo, ɓe janfoo diina Allah kan, ɓe janfoo gonɗinɓe ɓen, tawi ɓe janfaaki si wonaa hoore maɓɓe. Ay, ko hoore maɓɓe woni ko ɓe janfi. Ɓee ɗo ko honɗum woni ko intee ɗo o naafiqiyaagal ɗo? Ko ɓee ɓe tawata ɓe feññinanno lislaam on ko intee ko Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe suuɗi ko intee ko yeddugol ngol ka ɓernde, tawi hiɓe sikkiti, ko ɓee ɗo Allah inni fi qulubihim marad, fa zadahumullahu marada. Allah tawi hono ñawno ka ɓernde maɓɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydani ko intee ko ñawngol. Ko ɓee ɗo ni, idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ay, ko janfano. Ɓe ara ɓe seedito wonde, ɓe seedi wonde ma reweteeɗo alaa. Allah inni ko non woni, Allah hino anndi wonde ma reweteeɗo alaa si wonaa kanko. Wonde ma Muhammadu ko nelaaɗo makko, kono non Allah kadi ko non o seedori ko fenaande kan ɓe seeditaaki ɗum. Ko ɗum waɗi haray ko intee kon sikkitaare naafiqiyaagal haray ko huunde hulɓiniinde. Haray no jeyaa e ñaw ɓernde nden, ko ɓe intee kon al-qaswa, yoorugol ɓernde nden. Kadi no woodi ɓerɗe goo kadi Allah dande, hara ɓerɗe ɗen yoori. Ko ɓen Allah daali, fa hiya kal hijara, aw ashaddu qaswa. Déjà ɓerɗe maɓɓe ɗen no yooriri wa kaaƴe. O inni déjà ko ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓuri yoorde kaaƴe. Parce que inna minha lama yatafajjaru fa yakhruju minhu ma. No déjà e ko intee kon ɗee ɗoo kaaƴe nden nde tawata no wuɗɗitoo e muɗum ko intee kon ndiyam. No e ɗee ɗoo ɓerɗe kadi nde tawata wo nde yanay, nde seekoo, nde yana hara ko min khashiyatillahi, ko immorde e kulol Allah. Ko ɗum waɗi heewi ko yiyete wano ka min, ka reeji, hayre tun, kayre tun nde taƴani pat nde yana. Jannguɗo Qur'an no anndi ko ɗum waɗi, ɗum na science hollata mo ɗum. Quelle est la cause de ça? Wa inna minha lama yashaqqaqu min khashiyatillahi ga. No woodi e majje ɗe tawata ɗe seekoto kono hara ko sabu ɗum on, sabu ko intee kon hulugol Allah. E aɗen woni ɗe seekoo ndiyam yalta ton. Ko en woni nani ndiyam yalta ton. E yii ɗum non kadi chute ji ɗin haray ko ɗuma yalta ton, ndiyam yalta ton. Kadi ɗum ɗon nafa yimɓe ɓen. Jooni non kanko ɓernde makko nden ko lorra tun nde wonani jamaa on. Kaaƴe ɗen non kanje ko ndiyam, ko annduɗen goɗɗo waawataa wonde ɓaawo mum. Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin ka. Allah daali min waɗi immorde e ndiyam ɗam piiji ɗi fof sabu ɗum wuurani. Neɗɗo on ko wurni mo, sabu ngurdam makko ɗam ko ndiyam ɗam. Leɗɗe ɗen men e kullu hayawaan e piiji ɗin ɗo fof. Jooni non ko ɗum yaltata e hayre nden. Est-ce que nde hayre no comparé e ɓernde keefeero? Ɓernde tawata ko yaltata e mayre wo ko problème ji. Si tawi ko woni kon e mayre yalti, wuluure no waawi maayde ɗum e seconde gooto, sabu ko miiji ko yalti, feeñi. E yii ka ɗum waɗi ka. Goɗɗo yaltina miijo mum, o wowla miijo makko ngon, ɓuri wuluure waalo e nder seconde gooto, sabu ordre makko on. Ko honto o itti ɗum ka ɓernde? Ko ɗum Allah daali, ɓerɗe maɓɓe ɗen no yoori, hiɗe yoori ɓuri hay kaaƴe ɗen. Parce que kaaƴe ɗen mbete ko seekoto, ndiyam ko naftorton ko yalta ton. Kamɓe no si woni haa goɗɗum yalti ka hunnduko on, iwi ka ɓe naɓe, ari ka yaasi ɗo ko problème. Ko ɗum waɗi o yoorugol ɓernde ɗo kadi, ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala dande. Amin. No jeyaa mum kadi ko konti al diq, c'est-à-dire ɓittende. C'est-à-dire sokagol ɓernde nden jooni. Fiɓagol ɓernde nden. Oɗo kadi, ɗum ɗo kadi ko huunde sabindinde nde haa goɗɗo o perda few. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dande. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Man yuridillahu an yahdiyahu." Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala faala fewnde, yaj'al sadrahu, yashrah sadrahu lil Islam. C'est-à-dire o yanñanay fondo makko, o udditanay ɓernde makko nden fii l'islam. Tawata tigi tigi o yiɗa l'islam on, tawata ko l'islam on woni ka ɓernde, ko ɗum welata mo. Ko o neeɓi heɓude goɗɗum. Si tawi hara woni o araali ka l'islam o woni ɗon, hara ɓernde makko nden ɓutta, ko ɗum woni yasra sadrahu lil islam. Kadi Allah yañña e fonndo makko on, l'islam on naata o faama moƴƴa. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala on signal woɓɓe goo, o lanndi en, "Araditum bil hayati dunya?" E onon on weltoray ngurndan aduna? Ko non weltorgol ngurndan aduna? No woodi yimɓe ɓe tawata si woni haa ko ɓe ɗaɓɓata ko kano ɗo timmi, hara ɓernde maɓɓe ɗen ɓutti. Si tawi hara woni jawdi heɓike, ɓeyngu nden heɓike, oto heɓike, sifa ɗiɗo piiji heɓike, kamɓe weltike. Julɗo on kanko so heɓi ɗum ɗo, mo anndi o fuɗɗaaki taw heɓude. Parce que no woodi ko mankani mo hara. Ko waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi, o inni on non mo o faala ko inte ko majjin. On mo hoddiri majjingol, on non ko inni yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fi sama. Si tawi hara woni Allah hoddiri kadi majjingol mo, Allah waɗa ɓernde makko nden sokiinde, fiɓiinde. Sa wolani mo fii l'islam, haray ka annama yas'adu fi sama. Ayne manna ayni yo ƴaw ko asama. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala ka ɓaawo yewti fii julde nden, o inni, "Innaha la kabiratun illa alal khashiin." Julde nden no sattani koy si wonaa hulooɓe ɓen Allah. Enen ɗo goy ɗen sikkude juulugol geeƴe no hoyi haa ma ɗum ƴettugol ɗo salligol ni 5 minutes ɗum no weli fii. Woɓɓe goo ɗum no waani ɓe as ko ƴawgol ka kammu innuɗaa sa inni ɓe juulu. Ko ɗum waɗi si Allah daali haray hannde ka sa wolni fii on tigi fii l'islam, no wayi wa sa inni yo goɗɗo yo ƴaw ka asama. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu, ɗum ɗon kadi on ko inte kon ɓittende, hara tawata l'islam on no sattani on tigi, juulugol no satti, janngugol no satti, hoorugol no satti, kala ko on tigi inna yo waɗu no sattani mo ka ɓernde makko, haray kun ɗo ñabbeelu no ka ɓernde makko, en toro Allah subhanahu wa ta'ala dandu. Amin. No jeyaa ko inte kon kadi ñabbeelu ɓernde nden, ko inte kon al-ghilaz wal kibr wal ujub. Ɗiɗo fof ko piiji jogondirɗi, ko ɗum waɗi si ɗi konta e ligne gooto. C'est-à-dire wonugol aaden ñannguɗo, tikkuɗo. Aaden tikkuɗo, townitiiɗo, haawiiɗo hoore mum haa feƴƴiti. Ɗum ɗo kadi waɗetaake, ɗum ɗo kadi ko ñaw ɓernde, c'est-à-dire ko ɓernde nden woni ñawi, ko ɗum waɗi ka yi'a o hara no moni tun, no fiɓi tun, hino townitoo tun e yimɓe ɓen, kadi no haawi hoore mum. No anndi kañum ɓuri mum alaa. Ɗum ɗo kadi ko jeyaa ɗum e ñaw ɓernde. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam nani ɓe wa'uno few, sabu non ɓernde maɓɓe nden ko sellunde. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum." Ko sabu yurmeende immorde e Allah subhanahu wa ta'ala newranɗaa ɓe. "Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Si tawi no hara wonno, a wonno ñaaɗuɗo, yoora ɓerndeejo, lanfaddu min hawlik, ɓe yaltayno ko inte kon ɓaawo ma, ɓe yiltuno ko inte kon ɓaawo ma. Ɓe yiltuno ko inte kon ɓaawo ma. Ɓe jokkataano ma few. Jooni no hara ndaaren ngal ɗo misal, wano jooni ko Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam woni ko yewta ɗum ɗo. Nelaaɗo ko ɗo woni ɓurɗo tageefo ngon fof. Allah siñali mo. Ko sabu yurmeende Allah neworɗaa. Parce que Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam ko kamɓe ɓuri moƴƴude jikku e ko tagaa kon hoore leydi ɗo fof. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam ko ɓeyngu maɓɓe de sifi fii maɓɓe. O maaki Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam yottaaki goɗɗo haa hannde. Wo si wonaa hara ko e keeri Allah ɗin jaggita. Goɗɗo zina o applica sariya on e makko. Goɗɗo wujja o applica sariya on e makko. Ɗum ɗon Nelaaɗo waɗi. Ɗum ɗon Nelaaɗo waɗi. Kono non Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam ɓe yottanaaki hoore maɓɓe haa hannde. Ɓe yottanaaki hoore maɓɓe haa hannde. Ko ɗum waɗi haray o ko inte ko ɗo ñanngugol. Wona tikkuɗo, townitiiɗo ɗo kadi ko huunde nde tawata ko jeyaa ɗum ñawuuji ɓernde. Jooni non, so en inni Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala siñalii mo wondema si tawi hara woni a wonno ñannguɗo, a wonno neɗɗo ñaaɗuɗo, ɓee sahaabaaɓe ɓe nanɗen innde mum, ɓee sahaabaaɓe, Seydina Umar en, Abu Bakr en, ɓee no moƴƴi haa ka, Allah daali ɓe dogayno mo few. Jooni non, est-ce que goɗɗo e men ɗo, ndaaren enen kadi, goɗɗo e men ɗo, si wonii wayi oo ɗo jikku, est-ce que min iwtira ɓaawo makko? Hay Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam, so ɓe jogino oo ɗo jikku, Allah daali wonuɓe en ɓaawo makko fof walliti mo fii lislaam on, ɓe dogayno mo sabu jikku makko on. Jooni non ko goɗɗo e men jogotoo sifa ɗiɗo jikkuuji tigi tigi, haray yimɓe iwtira ɓaawo makko? Haray o ɓuri Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam? O ooyi. Ko ɗum waɗi wallahi haray tigi tigi, ko yo on tigi Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam no maaki wo kala joltintinaniiɗo jamaa on Allah subhanahu wa ta'ala ɓantay mo. Kala non ɓantuɗo hoore mum Allah liɓay mo. Kala ɓantuɗo hoore mum Allah liɓay mo. Haray ko ko innen ɗo kadi wano townitaare, ko huunde hulɓinire. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalam no maaki, "La yadkhulul jannata", naatata aljanna, "man kana fi qalbihi mithqala habbatin min al-kibar." Naatata aljanna on mo woni ka ɓernde mum ko fotata e abbere zarra ko innetee kon townitaare. Ɓe maaki ɗum, woodi ɗon e goɗɗo goo inɗo, "E, meɗen anndi non kaarijo goo on no yiɗi paragol haa yalta." Nelaaɗo alayhi salatu wassalam maaki, "Na ɗum ɗo woni townitaare." Ɓe maaki, "Al kibru, ko inte ko mawnitinaare, ko batarul haqqi wa khamtun nas." C'est-à-dire ko salagol goonga fiw e yawitagol yimɓe ɓen. Salo goonga, yi'a goonga kan ko ɗo ka waali, kono ɓay tun hina hella on tigi ka iwri, harnde kadi o jaɓata kan ɗon goonga. Ko townitiiɗo, o towniti goonga kan parce que na hella makko ka iwri. Wano misal, ƴetten misal ka ɓuri toon mawnde. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ko honɗum woɓɓe goo haɗi gomɗina mo? Ko sabu ɓe hoolike ko goonga, ko Nelaaɗo ni, kono ɓay tun woni o iwi e leñol goo, na ka leñol ɓe jaɓaali mo. Ay woni alkibru. Woni mawnitinaare, ɓe townitinike. Si arno ka leñol maɓɓe, kamɓe gonɗen, kono ɓay ko ngol leñol ngol ɓe yawiti. No, kamɓe ɗum, ɓe ƴettata ko ngol, ay, woni batarul haq. C'est-à-dire salagol goonga fiw. Anndi ɓe salori goonga, ko mawnitinaare puusata ma salɗa goonga. Wa khamtun nas, e yawitagol yimɓe ɓen. Ƴettugol fof kañum ko zéro. Fof ko ley makko woni, kanko ko dow woni. Kanko mo ɓuri fof janngude. Kanko mo ɓuri fof jawdi. Kanko mo ɓuri fof lasili. Kanko ka fotta o ɓuri fof, o oyi. Ɗum ɗo kadi ko jeyaa ɗum e townitaare. Ɗum ɗo noon kasi no e ɓernde goɗɗo ko fotata e abbere zarra, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam o maaki o naata aljanna. Oy ko ɗum waɗi haray der ko julɗo o lannda ko yo kanko yo joltintina mo julɓe ɓen. "Wakhfid janahaka lil mu'minin." Joltintin gabitanji ma ɗin, jippintinano hombo ɓee ɗo gonɗinɓe. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala o komanti sahaaba ɓen, o inni ɓe hennu, e no jeyaa e jikkuuji sahaaba ɓen, "Ashidda'u alal kuffari", kono ko "ruhama'u baynahum". Kamɓe ɓe ñannguno haa fii hella heefere ɓen, ka Allah inni ɗo yo ñannge. Kono hakkunde maɓɓe ɓe yurmondirno haa. Kamɓe hakkunde maɓɓe ɓe yurmondirno, hakkunde maɓɓe ɗon ɓe townitinaa. Ko ɗum waɗi hay ɗum ɗo kadi ko huunde nde tawata ko innetee ko hulɓiniinde, nde tawata ko ñawu ɓernde. En tori Allah subhanahu wa ta'ala ñawndu en e muɗum. Haray ñawu nguya ko ko inti ashuhu wa hubbu dunya. Ndeereraaku e giggol aduna. Ɗum kadi wallahi ko ñawu ɓernde. Ko ñawu ɓernde, ko ɓernde nden si nde ñawi, ko non ɓernde nden ñawiri wo, ɗum ɗon kadi waata ɗuuɗirde on tigi. Haray non ko ko inteeɗo ashuhu wa hubbu dunya, ɗum ɗo hino sabimbina piiji hakkunde men, enen julɓe ɓen. E ɗi tawata ko piiji harmuɗi, ɗi tawata kadi ɗi bonna golleeji moƴƴi moƴƴa. Ɓe inni ɗi ɗo ko yusabbibani, ɗi sabimbina ko intee kon alhasad, ngañanaandi. Ko giggol aduna watta haa goɗɗo añana. Faale, ndeereraaku wonki, puusay mo haa o añana. Wal ghadabu, e wonugol no monani yimɓe ɓen tun, kañum no moni tun, ka yi'a tun no monani oɗa tun. Wal haqaidi, ko ɗum kadi e ngaynguuji, wal bukhlu, e wuddugol kadi. Ɗum ɗo fof ko watta ɗi ɗo jikkuuji bonɗi, ko hubbu duniya. O giggol aduna kañum e o ndeereraaku. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Kala danda ɗum ndeereeru wonki yaaga, wonki makko ki, haray o malaama. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo kadi ko huunde hulɓiniinde, o giggol aduna ko feƴƴiti. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe renndina en toujours e yiɗugol aduna. Ɓe anndi noon ka on tigi faale on ɗuuɗi wo, haa feƴƴiti arsike o wo, hannde ka jooni ɗii ɗo piiji naatay toon. Ko parce que o yiyay tun heɓuɗo ko o heɓaali. Ko ngañanaandi arata e monondirangol. Ko ɗum ɗo woni ko arata. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓay ɓe lanndaama fii ko waɗata haa neɗɗo o wona yiɗaaɗo ko Allah, yiɗaaɗo kadi hakkunde yimɓe ɓen, hara yiɗo boo no weltanii mo. Parce que wallahi ɗen anndi ɗen yiɗi ko intee ko muyba moƴƴa, muyba. Ɗen anndi ara ɗum hari winndeno hay nasi lekki muyba ka. On faami, fii jamaa on fof yiɗi on tigi. Wallahi ko ɗum waɗi sahaabaajo ko kanko tawi ko non o lanto Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Anndi kamɓe ko toon ɓe yahata fii nafiyal ɗen. Ka Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi enen kadi, ko ɗum Allah daali, "Wa maktalaftum fi shay'in fa hukmuhu ila Allah. Fa idha tanaza'tum fil amri, ila Allah wa rasuli." Ay kala ko lortirɗon ko no ka Allah. C'est-à-dire fii mum, kala ko faalɗon kon ɗo fof solution mum on no ka Allah. On kadi so on luutondirii fii on jilɓi, goɗɗum jilɓi hakkunde mum, yehi direct ka Allah e Nelaaɗo. Ko waɗi oɗo ɓay mo yiɗi muyba, ko goonga mo yiɗi muyba, ko ka ɓernde woni. O yehi o lanndi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, yeeto lan non hannde ko watta haa Allah yiɗan mi, yimɓe ɓen kadi fof yiɗan mi. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam maaki, "Izhad fi dunya", ruuɗo e ko intee kon aduna few. Huccu aduna on to, yuhibbuka Allah, Allah yiɗe. Donc fii muyba kan hella ka Allah, Allah si a muybinay ka makko, a liɓay giggol aduna on. Ko ƴaana non, hubbu dunya ra'su kulli khati'a. C'est-à-dire giggol aduna on, ɗum ɗon ko hoore kala bone. Ko ɗum ɗon watta hoore kala bone. Jooni non goɗɗo bonnay tun kadi, tigi tigi on Allah subhanahu wa ta'ala monano on. Ko ɗum woni wo haray ruuɗo e aduna. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas." Ruuɗoɗaa kadi ko woni kon e juuɗe yimɓe ɓen, yimɓe ɓen kadi yiɗe. Kadi ko woni kon e juuɗe yimɓe ɓen, accidaa e maɓɓe. Tawata ko heɓataa e maɓɓe wo, ko ko innaa kon ko Akhdariyu ɗa. Ko bi tibi nafsin, kadi ko wondude e mbeleeɗe wonki. Annde Akhdari on no yeeti on, "Wa aklu amwali nnasi bi ghayri tibi nafsin" ka. Ñaamugol jawle yimɓe ɓen hara ɓe yiɗa. Ɗum no fuɗɗori tawo e toragol on tigi o kamaara o yiɗa. Forsa mo, "Wala yasaluna nnasa ilhafan." Allah daali ɓe tortaako yimɓe hara ɓe teeraade. Etoɗaa haa jokkaa mo haa ñaamanaa mo hara o yiɗa. Jooni non wo sa seli ko woni kon e juuɗe yimɓe, yimɓe ɓen kadi yiɗete. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe rentindiren sabu oɗo hadis, hadisaaji buy no woodi ko ɓe rentindiren ɗum. Ɓe yeeti en kadi, "Ittaqu shuhha." Hulee ko ko innetee ndeereraaku wonki. Anndee ko ko innetee ndeereraaku wonki, wo ko ɗum halkunoo adinooɓe ɓen. Ko ɗum ɗon fawi ɓe haa ɓe rufi ƴiiƴeele maɓɓe ɗen. Enen kadi wallahi ndaaren non hannde, ko ndeereraaku wonkiyaagal ngal waɗi haa yimɓe ɓe rufi ƴiiƴam, waɗi haa goɗɗo wara. Tuma tawi jooni, yimɓe sonnaaɓe e paykoy e ko waytata non fow warete fii kaŋŋe e kaalisi ko woni ka buruure to, woɓɓe goo hara haa hannde yi'aali kaŋŋe, haa hannde yi'aali kaalisi, haa hannde yi'aali jaaman, ɓe felle, ɓe lande ko ɓe fellira, tawata ko fii jaamarre. Ɓe non haa hannde yi'aali ɗum sakko ɓe ñaama ɗum. Ɓen anndi nde geerji ɗin fow hannde ko humondiri, ko kaŋŋe e kaalisi e pétrole. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wasalam maaki, he, rente e o ndeereraaku. O ndeereraaku ko ɗum halkunoo adinooɓe ɓen. Ko ɗum ɗo waɗi haa ɓe rufi ƴiiƴeele maɓɓe ɗen. Ndaaren hannde, wano 1000 personnes waaloo nokku ngootu maa hinaa fii diina wallini ɓe few. Ko fii ko innetee kon faale wonki. Ko fii goɗɗum no ka buruure to, ko mi commande ɗo haa ton, hara ɗum ton kadi ko min anndi fii mum. Yimɓe wayree ni, ko ko feƴƴunoo kon aranun ko ɗum woni artude ni jooni Nelaaɗo alayhi salatu wasalam ɓe signalino en ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wasalam maaki min hinaa baasal mi hulani on few. Hinaa baasal mi hulani on. Nelaaɗo non na ɗum woni problème. Wo min ko mi hulani on ko nde o aduna fiinata e mon, hakkunde mon, o labee, o cuɗee, fatanafasu fiha, pooɗondiron fii makko, fa yuhlikakum kama ahlakal awwalin. O halkira on non wano halkira on adinooɓe ɓen. Min ko ɗum mi hulani. Ay ko ɗum o ndeereraaku ko huunde hulɓiniinde, ɗum ɗo waɗay haa tigi tigi problèmeji, fitinaaji waɗay hoore leydi ndi. Ko ɗum waɗi inɗen ɗum haray, ko ñaw wootu ngu tawata ngu mari, ko innetee kon addugol ñabbeeli buy, ko ko innetee alhasad. Huunde nde tawata nde sellataa ka lislaam, nde dagotaako. Nelaaɗo alayhi salatu wasalam maaki, "Innal hasada ta'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Haray ko ko innetee ngañanaandi, c'est-à-dire wonugol mone ko goɗɗo heɓi kon, monanagol goɗɗo fii ko Allah okki mo kon, ɗum hino ñaamira moƴƴi goɗɗo, wano yiite ñaamirta non ko innetee kon huɗo maa carmalle cewɗe. Haa ɓe signalen haray oo ɗoo déjà ngañanaandi, so tawi hara bee goɗɗo waɗa ngañanaandi, ɓe maaki, "La hasada illa fi isnatayn." Haray ngañanaandi alaa si wonaa nokkuyel ɗiɗi. Ko en won non ndin ngañanaandi ɗon kadi en expliqué fof mum. Haray ɓe maaki ngañanaandi si waɗati ko nokkuyel ɗiɗi. Ko rajulun ataahu Allahu al-Qur'an. Ko neɗɗo mo Allah okki faamugol Qur'an on, wa huwa yaqra'uhu ana al-layli wa ana an-nahar. Hara mo janngude ɗum ɗon ka sa'aaji jemma e ka sa'aaji ñalorma. Oɗo ɗa waawi haasaade mo fii ɗum ɗon. Ɓe ni noon haasidaaku ngun kadi ko hen ɗum. Hinaa monanagol mo de fii o woni mo waawi ɗum ɗon. Haasidaaku ngun ko hattu hen ɗum ko eɗa faalaa ko oɗo heɓi kon. C'est-à-dire ko ɗum waɗi ngañanaandi o hasadu ɗo no yehi innugol. C'est-à-dire ko honɗum fayda sa ndaari oɗo hadis, maana mum on ko yi'ugol goɗɗum e junngo goɗɗo, kañum kadi hara toujours no faalaa ɗum ɗon. Yaa haara jooni ɗa waawi jelaade déjà yo iwu e junngo makko ara e junngo ma. Ndaaren ko fewndi kon. Ɗum no waɗde. Ɗum no waɗde. Jooni noon o laamu ko warindirte, oɗo wara oɗo laamu ko ngañanaandi. Ko neema mo Allah okki oɗa, on warira oɗa, oɗa okki o fii har mo faala neema oya on. Ko waytata e sifa ɗin piiji. Ko wano noon kadi ino sammina o koñte kon hara on tigi no moni tun. Ko si on tigi no faala haa feƴƴiti, o monano yimɓe sabu ko ɓe heɓi kon. Ko wano noon kadi no adda kadi ngaynguuji, no waɗa kadi haa on tigi wudda sabu yiɗugol aduna. Goɗɗo si tawi hara woni mo yiɗi aduna on haa feƴƴiti, haray ko kara han o waawirta okkirde, ko kara han o waawirta ko innetee jonnugol ko o jogii kon. Haray ɗiɗo ko ñabbeeli, yoga e ñabbeeli, haray ñabbeeli ɗi wallahi no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Haray ɗum ɗo tun ko ñabbeeli mawɗi, haray kontuɗen ɗo ɗen, ɗi tawata hino ka ɓerɗe, haray en yewti fii mum, haray ko ɗum ko adi ɗen ko yewde fii mum ka ñabbeeli ɗo, Haray ko sikkitagol ngol e woodeede Allah on, sikkitaare naafiqiyaagal e woodi kon ɗum puusata kon. Haray o yoorugol ɓernde e wonugol ɓernde ɓittiinde e wonugol, haray ko inte kon ko aade ñannguɗo haa feƴƴiti no ñaaɗi, hino towliti, hino haawi hoore mum. Kono noon kadi e o inte ɗo, ko inte ɗo ɗin, o ndeeroraade kañum e giggol aduna, ɗum tawata waɗay haa on tigi wona neɗɗo añanɗo, tikkuɗo, hara wudduɗo. Kono noon hara jooni noon hiɗen yewta yoga kadi e asbabu amrad, asbabul amrad, c'est-à-dire yoga e sababuuji ko inte kon o ɗo nawnaaji. Hara jooni noon ko honɗum watta haa ɗee ɗo nawnaaji ara e ɓernde o tigi? Haray ko Allah subhanahu wa taala daali ko marɗen ko fellitoɗen, haray ko sabu geddi Allah subhanahu wa taala ɗi yeddugol. Haray jooni noon geddi ɗi no sendita ɗo ko geddi hen ɗi ɓurɗi mawnude ɗi tawata ɗin ɗum, sa waɗi ɗi, o nawna ɓernde nden ñaway, ɗiɗo piiji fof wona e nder mayre. Yaa haa chronique, yaa haa on tigi Allah dandu on tigi halko e mum. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala daali, "Kalla bal ko rana ala qulubihim," kono ko hen ɗum, "ma kanu yaksibun." E yo e jaka ko golle on tigi ɗen korninta ɓernde makko nden. Ko golle on tigi ɗen ñawsinta ɓernde makko nden. Ko Allah yeeti non non. Ɓee ɗo heeferɓe, ɓee ɗo naafiqiiɓe, e kala siforɗo sifa bonɗo, haray ko sabu ko o faggiti kon ko ɗum woni ɗum. Haray jooni noon no jiyaa e ɗin ɗon geddi ɗi tawata on tigi si waɗi ɗi ɓernde makko nde ñolay, ko inti al-ghina'u, musique. Musique ñolnay ɓernde few, wallahi. Heɗotooɗo noon musique kadi no anndi. Musique ko huunde nde tawata hino harmi ka l'islam. Nelaaɗo alayhi salatu wasalam ɓe wasi no ɓenni heɓoyto ka ummet, ka mofti an. Ko ɗum waɗi piiji no waɗde few, ɗum waɗaali few Nelaaɗo alayhi salatu wasalam few. Nelaaɗo no yewta ko ɗum, oyno ni mbiyaali ɗum ɗum few. Ko aroyta. Ɓe maaki aroyay ka mofte an, yimɓe ɓe tawata ɓe daginay ko inte ko musique. Kadi arande kadi, ɓe yi'a musique ko harmi ɗum few. Tellement ɗum ɗon saakitike hannde kadi jooni si ko ɗum ɗo watta haray na ko harmi an jokkuɗo haray. Annda konta ka feewuɗo haray, a alaa waɗde ko harmi si tawi ko ɗum ɗon tun wonɗa bonnude. Ko ɗum woni heɓoyto mofte an ɓe konta musique ko harmi ɗum. Haray noon musique ñolnay ɓernde goɗɗo. Goɗɗo so ari, o janngi, o jentike bayaana, o waɗi piiji fof. No jeyaa e ko ittoyta bayaana on jooni, ko nanta ko harmi, ko musique. Ɗuytay iman. Ɗuytay iman. Ko ɗum waɗi noon ɗi piiji ɗi kontuɗen ɗo fof, haray ɗi heewi ɗo, ɗi heewi jooni hay ka leyɗe men enen julɓe ɓen. Ka ƴawɗa e taksiwal wo ma ɗum kala ka ƴawɗa ko bee jentoɗa ɗum ɗo. Yiɗuɗa, añuɗa ko bee jentoɗa. Yiɗuɓe ɓen jentoto, ɓe yiɗa ɓen jentoto. Ɗum ɗo noon ko jeyaa ɗum e ñawsinay ɗum ɓernde. Li anna noon, c'est-à-dire jippintina iman goɗɗo. Jippintina iman goɗɗo. Goɗɗo iman makko on sino a 60%, o jentike hara ko musique gooto. Si ko 60% woni, o jippitoto few. Ɗum noon kadi, ko innen kon ko yewten kon, ko yo on tigi taskogoy. Na yo yewte tun on tigi ƴetta ko no woniri. Jentoɗo bayaana haa gayna, yaha kadi watta ɗo ɗen musique manuɗa. Après musique on, ndaara sino iwruɗa noon ko bayaana e tawi ko ɓaawa jentaade musique on si ko gootum. Haɗa kan kadi o joue rôle makko. Kan kadi il doit jouer son rôle. Ko ɗum waɗi neɗɗo on, haray piiji wonɗi ɗin côté makko, ɗi sabimbinay goɗɗum, c'est-à-dire ɗi jouway goɗɗum e makko, ɗi battinay e makko, ko ɗum faalɗen winde, c'est que piiji ɗin battinay e makko. Si ko moƴƴi yewtaama, battinay e makko. Si ko boni kadi yewtaama, o jentike, battinay e makko. Haray ko ɗum waɗi, ɗum ɗo ko Nelaaɗo alayhi salatu wasalam ka rentingol en e ɗum ɗo, ɓe maaki kala jentiiɗo musique. Ñande darngal, Allah subhanahu wa ta'ala, ka darngal ko Allah ƴettata mo kanko kene, ko leppirte kene, ko ƴettugol ko inten kon sila taayinaaɗo. Ɗum noon kadi aray na ɗum ɗo, ɗum taayinaade o 100 degré ko inten ɗo, ma 40 degré ma ɗum. Haray ko ka jahannama woni on ɗon sila ko taayinaa. Wo ko on ɗum uddirte noppi makko ɗin ka darngal. Ayi, par ce que hari ko yinnooɗo jentagol ko foti, ko ɗum ɗon ko nden ñande kadi noppi ɗin heɓata ko inte kon, ko sabu ko ɗi jentinoo kon, ko ɗum ɗo woni ko arta e majji. Ayi, jooni noon hino ko ɗum ɗo habbi on tigi hara ñande darngal, kadi no ñolnude iman on tigi on ga, hino ñawsinde ɓernde ndun. Haray wallahi wodiraɗo ɗo fii ɗum, haray tigi tigi ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, haray noon ko seeɗa seeɗa piiji ɗin, en tori Allah subhanahu wa ta'ala newnan en waawen jogitaade piiji ɗin. Haray no jeyaa e ko ñawsinta ɓernde, al ikhtilatu bayna ar-rijali wan nisa'i wan nazri ila al haram. Kadi jillondirgol hakkunde rewɓe e worɓe e ndaarugol ko harmi, ɗum kadi ñolnay ɓernde. Ko ɗum waɗi so yii haray ayɓe diina ɓen ɓe organise fii yo ɗum ɗo waaw tabitude. Al ikhtilatu bayna an-nisa'i war rijal. C'est-à-dire jillondirgol hakkunde worɓe e rewɓe. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala kanko mo kondani ɗum ɗo few jillondirgol hakkunde worɓe e rewɓe. Jooni noon, si en ndaari hannde, si ɗen faalaa en ƴetta exemple ka heeferɓe nga few, mayn ka juulɓe ɓen. Maakitiiji ɗin fow ko kafu. Lekkolji ɗin fow ko kafu. Denna bo ko fow, suudu ndun ko ka rewɓe ɓen fota, worɓe ɓen fow ko kafu. Si ko faatunde fow ko kafu. Wallahi ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde. Haray ko ɗum woni battinde jamaa on waɗi hannde kadi jooni, hay si waajuuji no waɗeede haa, wallahi waajuuji no waɗeede moƴƴa. Kono so yii alaa battinde, ko ɓerɗe ɗen woy jooni no ñawsi taw. No woodi piiji goo ko duwaɗe woɗɗitaade buy ɗi tawata e woɗɗitaaki. O jillondirgol hakkunde rewɓe e worɓe e ndaarugol ko harmi. Anndi ɗum inni ka ari wo, ko ɗum waɗi no jokkondiri, ko ɗum waɗi ɓe jokkondira. Kadi e ndaarugol ngol ko harmi. Sikke si ɗum ɗon jokkondiri hannde kadi ko ndaarugol ngol hikkotoo ɗum. Goɗɗo kadi si woni ko o jogii iimaanu wo, ko o jogii ɗuma wo, si woni o ñiiɓi e ndaarugol ko harmi tun, iimaanu ñola e ɓernde nden ko intee kon nde ñawsay few, haa inne tigi tigi a sikkataani ko kaari nii nun hari. Ko goɗɗum woni yande ka ɓernde makko, wallahi ko ɗum ɗon woni ñolde ɓernde nden. Haray ɗon tori Allah subhanahu wa ta'ala faamin. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Ɓe sonnaaɓe, si tawi aɗa woni on lanndoto ɓe goɗɗum, lannde ɓe ɓaawo hijab. Toujours yo barrière njano won hakkunde gorko e debbo. Li anna non Allah subhanahu wa ta'ala no anndi ko ɗum ɗon hisinta ɓerɗe men ɗen. Ko ɗum ɗon watta haa taw yen mo hara mo yiɗi en, o yarli en, o yaha non o waɗana en ɗum ɗo fof ka aljanna. Parce que ka aljanna a harminanaaka ɗum ɗo fof. Ko ber ngurdam hun ko wuurata kun ɗo, si ko duuɓi 20 wonɗa ɗo, si ko duuɓi 30, ko ber ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala harminan ma ɗum ɗo. Jaɓu ɗum ɗo fii ya heɓu ɓe innaaɓe huurul ayn. Huurul ayn, ɓe rewɓe wonɓe ka aljanna gooto pet ɓe ni si ari ɗo, haray ɗum ɗo yonani en ko jalbinoren, haray naange sino faalaa yo hootu. Allahu Akbar. Wo debbo ka aljanna o wattu ko intee kon cuɗaariiji 70, sabu ko rawni kon hara ɗa yiide mbusa makko kon no ko irata kon. Jooni non sabu ko haray ɓe wano ko yi'uɗen ka nder ɗum ɗo non bonnanama to, anndi haray ko fanɗi ko intee kon bonnanino. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali ɓee ɗo sonnaaɓe si en lanndoto ko innetee kon goɗɗum e maɓɓe. Hara bee golle deñi maɓɓe, hara jooni haa to njini e maɓɓe, hara yo barrière njan won hakkunde men. Jooni non si en ndaari hannde, wallahi hara piiji ɗin fof no ukkondiri, haray no woni tigi tigi ka yaarɗaa o kadi, publicité ji ɗin fof e piiji ɗin fof, nokkuyel ɗin fof, plaque ji no waɗa, foti ka leydi julɓe, foti ka leydi heeferɓe, tawata hara tigi tigi ko harmi tun woni ko afficha e muɗum. Ɗum ɗo ko fii yo battin ka ɓerɗe julɓe ɓen, tawata ɓe julɓe ɓen hannde kadi jooni ko ɓe luttiri wo hannde kadi ko innde nden. Hara hannde kadi jooni ɓernde nden fof gaynata, hara ɓernde makko nden kanko e ɓernde keefeero on ko gootum, ko senndiɗe wo ko lislaamu, ko o ɗaano ineede ko julɗo, o ɗaano ineede ko keefeero. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wasalam ɓe wasiyi, o aroya ñande goo hara julɗo on luttira si wonaa innde mum nden, hara Qur'an luttira si wonaa binndi ɗin kadi. Sikki hara haqiqa tan ko intee kon Qur'an alaa hannde kadi. Ani wawa men innande Qur'an ƴentay ka, sikken ko binndi ɗin woni e yiitata hannde kadi. Na ɗum binndi ɗin a yiyay ɗum ko Nelaaɗo maakuno ɗum. Ɓe maaki o aroya ñande goo hara ko lutti e Qur'an wo ko binndi ɗin. Kono tigi tigi faayida ko woni kon e Qur'an hara alaa heɓaade. Hara alaa heɓaade. Ko sabu ɗi ɗo wallahi haray jillondiraaji tawata ko harmi no waɗeede. Hay non kam. Haray no jeyaa e kadi ko intee kon haray sababuuji ɗin wa kasratul kalam. Kadi ko bi gayri zikrillah, ɗuuɗugol haala, hara na jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗo kadi ñolna e ɓernde, ɗum ɗo kadi ñawsina e ɓernde. Ɗum ɗo ñawsina e ɓernde, ɗuuɗugol haala, hara na jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ka jantagol innde makko, o inni, "Fadhkurullaha kathira." Jante innde Allah ko ɗuuɗi, parce que mo anndi problème alaa hen. Kala ko neeɓuɗon jantaade innde Allah, ko ɓernde ma nden ɓurtay woni hisude, nde ɓurtay woni sellude. Kono si haala ɗuuɗi, hara na jantagol innde Allah, ɗum ɗo yorna e ɓernde. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "La tukthirul kalama bi ghayri dhikrillah." Wota on ɗuɗɗin ko intee ko yewtere hara na jantagol innde Allah, o inni, "Inna kasratul kalam bi ghayri dhikrillahi qaswatun lil qalb." Haray ɗuɗɗingol yewtere hara na jantagol innde Allah, ɗum yorna e ɓernde goɗɗo. Oy ko Nelaaɗo woni ko yewti en ɗum ɗo, wonde mata en ɗuɗɗin ko intee ko yewtere, si wonaa hara ko jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Annde de ɗuɗɗingol yewtere, hara na jantagol innde Allah, hara na fii Allah on tun woni wowlude, hara ɗum ɗo ko yorna e ɗum tun ɓernde makko ni. Ko ɗum waɗi ndaaren tun kadi, ɗo ɗe yewtude fii Allah, ko inɗen kon naane ɗo, alhamdulillahi, ɓerɗe ɗen haray ɗum man hecciɗay seeɗa ɗum manno, on tigi yaa tun kadi ka fii Ronaldo e sow, ɗum wowle tun, piiji hara ko fitil, wallahi. Hara ɗum nafata neɗɗo on ka ngurndan makko, ɗum nafata mo ka laahara makko, ɗum yewte ɗum haa ɗum ɗum kadi battinay on tigi kadi. Ay ko ɗum waɗi hay toujours on tigi rento e ɗin non. Si en ndaari kadi ɓe landanooɓe ɗa ɓe, "Ma salakakum fi saqar?" Ko hen ɗum naade on ka saqara? Ko ɓen, kono ɓen no, ko "Lam naku minal musallin." Min laatanoy ko min juulooɓe. "Wa lam naku nut'imul miskin." Min ñammitaano miskina. Ɓen "Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina" ka. Ko min wodino meɗen jumpayno wondude e jumpooɓe ɓen. Kala ka haala yani, kala ka ɗum manni menen meɗen, ko menen ɓuri humpitaade ɗum non. Hara na fii Allah wona yewteede, hara ko haala bordo barda, ko haala futilité, ko sabu ɗum ɗon naadi ɓee ɗoo saqara. Ko ɗum waɗi haray ko inte kon ɗenngal kadi on tigi reenungal, si wonaa ko inte kon janta ko innde Allah. Hara ɗo jeyaa kadi ko ñawsinta ɓernde, surbul khamri wa kullu ma yuskir. Kadi yarugol wano beere kadi, kañum e kala ko sulinta kadi ko ittata hakke, ɗum kadi ñolna e ɓernde, kadi no ñawsina e ɓernde goɗɗo. En anndi ɗum ɗo kadi wallahi, ɗo kadi sen tacciki en tawi misal ngal no waali, e si hara woni o memata woni ko inte kon sifa ɗum ɗon, haray fewndo mo faamodira nokkeeli goo. Kono si yehi haa o watti memude ɗum, wallahi wonduɗo e makko o annday. Wonna he hari kaari, hay so tawi o arata fewndo ka o memi ɗon, ko wallahi haray tigi tigi, hay so ko ɓaawɗin ɗon o aroyi hara iwi few, kono ɗo a annday o sangi, ko ɓernde nden sangi, parce que gite ɗen no ɗon, hunduko no ɗon, noppi ɗin no ɗon, fof sangal ɗum ɗon, aduna kulle ɗon sangata. Kono hara si ɓernde nden sangi, a yi'ay on tigi sangi, haray ko ɗum kadi wano ñaamugol piiji ɗi tawata ɗin hara ɗi bonnay hakkil, ɓen ɗin ɗon kadi ñawsinay ɓernde. Haray no jeyaa kadi e ñawsinooji ɗin ɓernde, tuulul amad. Kadi juutugol yela, ayi, juutugol yela on ɗo, kanjum ɓayra, kadi e fanɗugol miijitagol fii mayde. Ɗum yornay ɓernde. Kadi neɗɗo, kanko yela makko on no yeeso tun, mo waɗi tun projet, anndi tuulul amad, ko wowlugol projet aroyoowo. Inchallahu, ko 2019 ne? Inchallahu, 2009 ɗo, ma 2010 ɗo, mi sooday terrain, 2015 mi darnay. Waɗa ɗum ɗon programme ji, hara no gasa non ngurndan ɗan ɗan si waawi hewde, hara ɗan hewtata toon few. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Alam ya'ani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah." E hewtaali, e haananaali, e hewtanaali haa jooni ɓe gonɗi ɓe nde ɓe hulata Allah si Allah jantaama. Woni, "Wala yakunu", hara ɓe laataaki, "kalladhina", wano ɓen, "min qablihim", adiiɓe. Ɓen ɗon ko, "fa tala alayhimul amadu fa qasat qulubuhum." Juutɓe maɓɓe yelo on, aduna on juutiri ɓe, waɗi ɓe wasi jooni aduna si wa lannuɓe. Ɗum waɗi haa ɓernde maɓɓe nde yoori. Ayi, e jaka tuulul amadi kadi ko qaswatun lil qalb, ɗum ɗo kadi ko aaya Qur'an holli. Wonde ma haray juutugol yela, haray ɗum ɗo kadi, o juutugol yela kadi, ko inte kon tañƴini kañum wuuray haa alaa miijitaade fii mayde, ɗum ɗo kadi yorna ɓernde nden. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo alayhi salatu wasalam maaki, o haray anndite ko inte kon fii oɗo mayde. Haray ɗii ɗo ko yoga e sababuuji ɗi tawata so on tigi waɗii ɗi, ko innetee kon haray e ɓernde nden, ko innetee kon adday ɗii ñawuuji ɗi kontuɗen ɗaa ɗen. Ko wano non haray yewtay hay si ko 5 minutes, inchallahu, fii lekki mum kin, haray ko al ilaaji, ko innetee kon lekki mum on non, haray ko inɗen kon, haray ɗo ɓe ni lekki on ko at-tawhid, c'est-à-dire ko wootiningol ngol Allah. Premier médicament ɓernde neɗɗo on, wallahi ko tawhid on. Goɗɗo so heɓi tawhid, ɓernde makko nden sella e ɗi golluɗen, ɗi kontuɗen ɗo fof. Ko ɗum waɗi si en yii Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ko yaata ko duuɓi 23 da'wa maɓɓe on fof hawri. Kono duuɓi 13 fof ko tawhid ɓe noddi e mum. Duuɓi 13 Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ko noddi ko e tawhid. Jooni noon ɓaawo tawhid on feƴƴude, eɗen anndi ko piiji jelu, sariyaaji jelu wonti ɓaawo ɗum ka. Buy, jakka e korka e ko waytata noon yewtugol fii affaire kerle kañum ma e ndondiiji e ɗuma. Ɗum fof ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalam janni ɗum sahaabaaɓe ɓen ko e nder duuɓi 10 heddiiɗi ɗin. Duuɓi 13 on fof mo regirde ko ɓuri ko marde important. Ko ɗum waɗi si en jannga ɗo deftere innaande raɓɓinɗinaande wano waɗɗonde on inniri noon ko raɓɓinɗinaande al mukhtasar. Ɗum ko Lakhdari on. O inni awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tashihu imanihi. Ko adii waɗɗaade neɗɗo taw ko sellingol goɗɗinal ngal. Si goɗɗinal ngal selli, hannde kadi haray ɓernde makko nden heɓii noon ko intee kon dambugal fii no ngal yehira ka sellugol. Si feƴƴi ɗon haray ko qira'atul Qur'an, janngol Qur'an, hebbingol kadi janngol Qur'an, ɗum kadi sellinay ɓernde nden. Wallahi goɗɗo si mo janngude kadi Qur'an tuma o tuma, haray ɗi ñabbel ɗi kontuɗen ɗo, ɗi waawataa wuurude ka ɓernde makko few. Ɗi waawataa wonde toon, ɗi waawataa aawaade toon few. Hay so tawi seytaane addii ɗi toon, ahyaanan ko intee kon kenendi, wonde ni quelques minutes o addii toon, on tigi ɗum ɗo waawataa luttude ka ɓernde makko, lena noon ko janngol Qur'an. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa taala daali, ɓen ɓe tawata si tawi hara woni seytaane meemiiɓe memande, ko ɗum seytaane so wansiniiɓe, zakarullah, ɓe annditee direct fii Allah. Fa idha hum mubsirun, ɗum noon sabu ko ɓe anndi kon innde Allah, ɓe yi'a noon ko duwaa ko waɗde, hara naa ko seytaane yewti ɓe kon. Haray oo ɗoo Qur'an Ko huunde nde tawata nde, wallahi ko ɗum waɗi haray ɗen duwa, mo kala men duwa ƴettude programme, julɗo fof hara ñande wo ñande, o heɓa hay ko boowal gootal ma boowe ɗiɗi janngaaɗe. Wallahi ɗum ɗo ko fii sellingol ɓernde makko nden, parce que o anndaa ko on tuma o maayata. So inni jooni ndu lewru ɗo ndi fowto, si tawi noon ko e ndu lewru ɗon o maayi, anndi haray moƴƴaali. Haray ɗum ɗo ko ñande o ñande. Allah subhanahu wa ta'ala ko daali ko, "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin", ko ya rew joom ma haa ko intee kon yaqin on, haa mayde nden ara e maaɗa. Hinaa ya rew mo lewru, acca lewru. Anndi ɓe heefere ɓe no rewen Allah ma on hitaande, rewen Allah on hitaande. Ay, kono ɗum fof Allah subhanahu wa ta'ala ko nden o inni, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Wadde ayon haa, wadde surat on ngol haa no ngol lanndirno. Haray kan no jeyaa kadi e ko intee kon honno lekkeele ɗen, ndee ɗo ɓernde, al bu'du an jami asbabil amrad. Ay, woɗɗitagol ne ko intee kon, ko sabimbinta kon ɗi ɗon ñabbeeliiji. Anndi en yewtinaani piiji ɗi tawata, sa waɗii ɗi, ñawsina ɓernde nden. Sa woɗɗitike ɗi ɗo kadi, ɓernde ma nden hisay, nde selle. Wano inni, wano musique, e si ko waytata sifa ɗin piiji, hi jillondirgol hakkunde worɓe e rewɓe, ndaarugol ko harmi, hi wano ƴettugol ko tawata bonnay hakkil mun kin. Si a woɗɗitike e ɗum ɗo fof kadi, ɗum ɗo kadi no jeyaa e ko sellinta ɓernde ma nden. Ɗum ɗo no jeyaa e ko sellinta ɓernde ma nden. No jeyaa e muɗum kadi zikrullahi, jantagol innde Allah. Haray oɗo jantagol innde Allah kadi, haray no mari façon ji buy. E haray no woodi façon ji buy, no jeyaa no Allah subhanahu wa ta'ala daaliri, janto innde Allah nden ka wonki ma, c'est-à-dire jooɗagol miijito fii Allah subhanahu wa ta'ala tun. Wano Allah daaliri non, "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard." Ay, ɓen ɓe tawata hiɓe janto innde Allah subhanahu wa ta'ala, hiɓe jooɗi wo, hiɓe dari, hiɓe waali, anndi ɗum ko ka hakkil. O holli non ko on warata. Hiɓe janto innde Allah, ɓe anndita, ɓe miijito fii tagu Allah ngun e o kammuuli e o leyɗe, ɓe inni, "Rabbana ma khalaqta hadha batila." He Allah, men ɓay men taskike ɗo, men miijitike jooni. Wallahi ko men tawi a tagiraa ɗum ɗo meere few. Ko sabu en no waɗi ko tasaku yew e miijo ngon. Ay, anndugol fii Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa kadi e zikrullaaji ɗin, haray ko intee kon ko ko wonɗe waɗde ɗo. Ɗum ɗo kadi, wallahi, si goɗɗo no taweede ɗum ɗo kadi, ɗum ɗo kadi loota e ɓernde makko nden few. Ko ɗum waɗi si en ndaari, en yi'ay ɗo ɗen goɗɗo ina yeekaare jooni, wakkili hari, kono jooni o wakkilaaki. Konto, c'est-à-dire, si tawi hara mo arde yewtereeji l'islam, toujours mo janngude, mo ɗumannaade, o ɗo ko ni ɓernde nden lootorta, o moƴƴa. So o woɗɗitike ɗiɗo kadi, ko wano non kadi ɓernde nden ñawta, ɓen nayi aynata ko kaari ni. Ko ɗum waɗi non heɓayno hay sahaabaaɓe ɓen. Haa ɓe arno ɓe wullitti kan Nelaaɗo, ɓe inni menen men woni naafiqi. O fii hennu, Nelaaɗo maaki fii hennu. O parce que menen si men ari ka ma a waajike men, men hula haa feƴƴiti, si men yehi kadi ka ɓeynguure amen kadi men yejjita ɗum. Ay, si ɓe ari ka Allah janta ɗum fii mum fewndo ɗum ɓe hulay. On tigi si woɗɗitike, o yejjitay. Hara o yejjitay. Jooni non sa woɗɗitike, a woɗɗitike, a woɗɗitike, a woɗɗitike tun. Anndi kadi ko no yejjitira, ko ɗum waɗi toujours ko yaaru anndita, yaha yejjita, ara anndita, yaha yejjita. Ara anndita, yaha yejjita, wuura e nder ɗum non haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala ƴettuma. No jeyaa kadi e zikrullahi ɗi tawata ɗi loota e ɓernde ɗin, haray o ko inte azkaru sabahi wal masai, kadi zikru waɗugol bimbi e kiikiiɗe. Nelaaɗo alayhi salatu wasalam no waɗani zikruuji sunna. Waɗeteeɗi bimbi e waɗeteeɗi kiikiiɗe, ɗiɗo solti ka tiindi kadi. Wallahi no woodi ka Nelaaɗo alayhi salatu wasalam maaki ton, ɗiɗo sa waɗi ɗi seytaane lorata ma haa kiikiiɗe. Ay hannde kadi o wata ɓernde ma nden haa kiikiiɗe. Kono non sa waɗi ɗi kiikiiɗe o wata nde haa bimbi. Hara ɗin fof hiɗa waɗde ɗi, ɗum non kadi no jeyaa e ko lootata ɓernde ma nden. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullah. Haray miɗo tori yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu ko on tigi yewti ɗo kon hara tigi tigi ko fii Allah woni ko on tigi yewtiri. Amin. Kala ko on tigi falji e mum yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafolan. Amin. Ɗo kadi kala ko tawata on tigi yewti ɗo hara haray no tuusi goɗɗo, haray na ɗum woni ko on tigi faandi, haray on tigi yaafoto. Haray tigi tigi, haray jama on fof no weltana, haray on tigi no jontude ɓe ɗo yewtere nden. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hara en ɗon toro Allah subhanahu wa ta'ala o, yo Allah subhanahu wa ta'ala o waɗan ɓe baraaji ɗi ka mandake maɓɓe moƴƴe, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Amin. Haray tigi tigi ɓe yewti en ɗo, haray alaa ko taaliiɗi waɗee ɗo ɗe. Ko fii honɗum non ko ɓe inni wondema ko njuuri ɓeydante njuuri ko fii yo ɗuuɗu, naa fii haray yo welu. Ɗo ɓe yewti ko yewtete kon ɗo fow. Haray tigi tigi ko mi anndintinta ɗon tun, haray ɓe yewti en ɗo piiji wonɗi e important. Haray ɓe attorani en ɗo taw wondema haray ɓernde hisunde nde, ɓe sifanike en ɗo ɓernde hisunde nde, en tawi ko nden ɗon woni e tigi tigi ɓernde daɗoore nde. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu ɓerɗe meɗen ɗen hara ko hisuɗe. Amin. Sabu na Allah subhanahu wa ta'ala o no wi'i, o wi'i, ko yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Haray ñande tawi jawdi nafataa e ɓiɓɓe fow muɗum, si wonaa on arɗo e ɓernde hesunde nden ka makko. Ko on arɗo e ɓernde hesunde nden tun, ko ɗum ɗon woni tun ko woni ko nafoyta mo. Ɓe yewti en fii ɗum ɗon, ɓe yewti en kadi jooni non ko fii ko honɗum woni nawnaaje ɓerɗe ɗe. Jooni ko haa ɓe yewti en jooni, ɓe inni wondema ko honɗum non wonata kadi sabu haa ɓerɗe ɗen nawna. Jooni non ɓe yewti en kadi, ɓe maaki wondema ko sabu ɗuma sikkitaare. Goɗɗo yewto ma kala ko yewteɗaa an iɗa sikkiti, ma ɗum naafiqiyaagal. Haray ɗum kadi, ɗum ɗon kadi fow hino nawnina ɓerɗe ɗe. Haray ɗin ɗon fow kadi ɓe yewti en, ɓe sifanike en fow muɗum. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en, nanina en, jaɓina en. Haray Allah subhanahu wa ta'ala no yewti en nokku goo kadi, himo wi'i, o wi'i, "Wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa." Wonno ma si tawno woni hara, o amma ɓen ɓe ɓerɗe muɗum yoori, wo ɓen ɗon wonan jahannama woni wonande, ɓe woni wonande carmalle yiite jahannama. Wonna si ɓe ñiiɓuno e laawol ngol, men yarnayno ɓe ndiyan, ko ɗum woni ɗuuɗuɗan. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu ɓerɗe meɗen ɗen hara hina ɓerɗe yooruɗe. Ko ɗum waɗi ɓe yewti en kadi, ɓe inni kadi hino tawa e ɗuma o ndeererankaaku wonki. Ko ɗum waɗi neɗɗo gooto yahuno, o wano hajjugol ni, o yahi non himo wangaade ka Kaaba tuma wo kanko du'a makko on ko wi'ayno ko, "Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi." Ko ɗum waɗi on ɗon, ko ɗum ɗon tun wonno du'a makko on so wangaade ka Kaaba. Jooni non, haa on tuma neɗɗo gooto landoyi mo, o inni o, "Akhi, ama laysa laka du'aun akhar?" O landi mo, inni o, "Ene, musiɗɗo, ene, alanaama wonde ma alaa du'a goo ko du'oɗaa si wonaa oo ɗoo?" O inni o, "Oye," o inni, "Si wonaa tun mi nani Allah," ama o inni mo, o, "Ama sami'ta qawlallahi azza wa jall?" Allah, o a nanaali e yewtere Allah subhanahu wa ta'ala towɗo o, Allah subhanahu wa ta'ala towɗo o ka wi'i, "Wa man yuqa shuhha nafsihi," kala on dandaaɗo ndeererankaaku wonkii mum, "fa ulaika humul muflihun," haray ko ɓen ɗum woni malaaɓe ɓe, haray ɗum ɗon kadi hino tawa e ko nawninta ɓerɗe ɗe. Haray ɓe yewti en kadi wondema jillondirgol suddiiɓe ɓe e worɓe ɓe, ɗum ɗon kadi no tawa e ko nawninta kadi ɓerɗe ɗe. Ɗum ɗon hari kadi haray haanaa ko en eto, tawi no waɗde e accen, tawi kadi alaa waɗde, toujours ɓeyten en continuen, inchallah. Haray kadi ɓe yewti en ɗo non, ɓa ɓe yewti en ɗiɗo fow. Ɓeyni noon jooni anndi si huunde nawni ko maa nde ɗaɓɓane lekki jooni ko nde ñawnirte. Alde nawnaaji ɗen fof haray no mari lekki. Jooni noon lekki nde ɓernde kadi nawnude, ɓe yewti en kadi ɗum ko tawhidullahi, ko wootingol Allah subhanahu wa ta'ala o. Ka wootinɗingol Allah. Tawhid ko ɗum ɗon woni important, ko ɗum ɗon woni lekki ɓernde, lekki e sellingol ɓernde nde. Haray ɓe yewti en kadi janngugol Qur'aana o. Janngugol Qur'aana bimbi e kikiɗe, kala no woodi heɓiri feere o.